Assalamu aleykum, musidɓe am fulɓe. Mi salmini on Fulɓe TV. Ko min musidɗo mon Kadijatu Diallo. Min anni yo addangol ɗon ko feƴƴe nde hitaande nde annduɗaa ko ɗum ɓe wiyata Middi Farmers Store, ko Président Barrow yaltata hitaande ɓe fii yiidugol e remooɓe ɓen, yewtida e maɓɓe, ndaara caɗeele maɓɓe, ndaara kan kadi ko golle ka o golli kon to fewndi. Jokke men ten men ndaara, men addana mo fokkitande makko nden ko fokkiti yahugol e o Middi Farmers Store. Tan haa jooni, mi anndintinan ko welo welo tun e weltaare woni ɗo. Hiɗon anndi 2026 élection no fewndi. Ɗum noon, o Président Barrow hikka no fokkiti yewtudugol e yimɓe ɓen. Ɗum ɗo noon wonay ɓantaare e yewtudugol e yimɓe ɓen, hollugol ɓe, e ndaarugol caɗeele maɓɓe ɗen e fodugol ɓe. Ko annduɗaa Président Barrow hiɗa anndi ko fodi o, ko ɗum o waɗata. O yii, o hewti terminal fii lummbugol, ministre ɓen ko fof no darii fii hiwrondirgol makko, no yaadere makko e programme Middi Farmers Store. Jokke men tan, mi addana on ko feƴƴi ɗo kon. Sa liggéey rafet na. Président Barrow ngee ñëw. Wallahi, Your Excellency. Président Barrow, wàññil sa doole bi. Soo ko wàññi. Waaye gàcce ngalaama, Your Excellency. Sa liggéey rafet na. Wallahi, liggéey nga liggéey. Gannaaw nit laa dee nekk. Waaye man. So, waa Souleymane. Xëy na yow xamuloo ma. I know this job. Ñaari principal. Ndànk rek. Musidɓe, haa jooni ko welo welo tan e weltaare. O yii Président Barrow lumbi hewti Baara Baara kadi toon kadi jaɓɓande moolanaande waɗi toon. O yii no ɓe rangiri, ɓe dari, ɓe hiwrondira e Président Barrow, jaɓɓanugol mo, hollagol mo weltaare e golle ɗe o jokki ɗen e nder leydi ndin e nder ɗi duuɓi ɗo. Jooni ko iwi Baara ɗon, ɓe fokkiti yahgol haa Farafeñe, ɓe rewi ɗon kadi e maternity ward, lopitaani mo annduɗaa Fab Foundation. Président Barrow noon ko kanko e Fatoumata Bah Barrow e min ɗini laawol. O yii ɓe hiwrondirde e jama on, welo welo e weltaare. Taw woni ɗo e o Middi Farmers Store, woni yiidugol e remooɓe ɓen, ma jinndugol e nder leydi ndin fof hitaande be, Président Barrow no duwa waɗde ɗum, awa hikka kadi hewti, taw ɓe fokkiti nde fokkitande yahgol yiida e remooɓe ɓen, ndaara caɗeele maɓɓe, ndaara kadi ko golli kon, ko honto tolni, ko honɗum kadi o fodata waɗangol ɓe e nder laamu makko. Haray o hewti kadi ɗo e maternity ward mo annduɗaa Fab Foundation, foundation mo annduɗaa First Lady on woni yeeso mum, golle ko ɓe waɗi golli e o ka jibintee ɗo e o nokku ɗo. O rewi ndaarugol ɗe golle moƴƴe. Ko welo to welo tan e weltaare. Musidɓe an, haa jooni min anndinii on ko Fulɓe TV hiɗo yaade heen e Président Barrow fokkitande makko yahgol Middi Farmers Store. O hewtii ɗo kadi, niɓɓi kono yihi ɓe jaɓɓayde ɓe. Hewtii ɗo e tawata ko nokku mo annduɗaa, iɗo anndi Henrietta Sonko Foundation makko on no darude e laamu Barrow fii yigol école ji moƴƴi darnaama e piiji ko janngirtee fof harano toon. Ɗon kadi, Président Barrow hewtii ɗon ndaarugol hono nokku o wayi e ɗe golle moƴƴe ɗe annduɗaa Henrietta Sonko no jokki e nder leydi ndin. Haray on jaaraama ko jokkuɗon men Fulɓe TV, haray kono mi woliran noon, min waawata addude fof, kono min ñomita e piyo e piyo e seeɗa seeɗa ko tawata ko ɗum feƴƴi e o Middi Farmers Store. Haray on jaaraama, miɗo yetta noon team Fulɓe TV on fof. Mi yejjitaani noon Samba Gelaajo Mbaalo, wonɗo haa France, kono fewndo ɗo mo jooɗii ɗo, mo annduɗaa, kanko tambiti Fulɓe TV, kan kadi ko giɗo leydi ndin e giɗo laamu ngun. Allah ɓeydu jam e nder leydi ndin. Haray on jaaraama ko jokkuɗon men kon.